Yo, musidɓe tedduɓe, jam e kisa woni e meɗen, ko min siɗɗo mon on Kola Pullo. Haray hannde kadi arten ka jannde meɗen, ka deftere meɗen fii janngugol, janngirgol ɗemngal men ngal, binndi men ɗin. Hannde ko wonɗen ko fiinannde da, da. Jooni ɗum ɗo mi yetto on ko honno wi'oytee ka sakkitoode. Mi ara ɗo, ɗii ɗo binndi ɗiɗi arani, ɗi fow ko alkula gootal ngal fillita. Da, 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 da. Ko ɗum ɗo. Jooni ɗo ko alkule njane ɗen, ɗo ko alkule cewɗen. Jooni non, mi arta non e janngugol ngol. Da, de, di, do, du. Dan, den, din, don, dun. Da, de, di, do, du. Dan, den, din, don, dun. Dala, defa, dimba, dunki, dumba, dawa, denka, diina, dokko, duufa, dambe, dental, dilla, dowri, dumo, dawro, delbi, dilla, doƴƴa, durma, dalanda, no, duulaade, dunkiire, hakko nden. Gila, hankin, dura, duulaaki, dunkiire, dalanda nden. Ɗo, o yii ɗo hakko no waɗa ɗo, no wi'a wondema ko innde dalanda nden, ko nden ko kanko e makko yiltiti wi'a hakko. Ɗum woni makko, ko anndunoɗen ko makko. Jooni noon, fii senndindirgol gorko e debbo, ino woodi ka Pular men ɗo jooni. Eey, jooni si ko debbo on, wi'a hakko. Si ko gorko, wi'a wakko. Ɗum ɗo, min aray kadi yewtude fii ɗum ɗo haa faamu. Ɓay hare en alaa ɗum ɗon ka ɗemngal men Pular, ko marnoɗen, enen ko ɗuuɗoral walla teddungal, si faɗin piiji. Kono senndirgol gorko e debbo on, fof ko wi'anɗen ko makko, makko, makko. Jooni noon, ɗo en senndindiri. Si ko debbo, ko hakko. Si ko gorko, ko makko. Wi'gol, ay, dunkiire hakko nden. Hino ɗo, dunkiire. Dunkiire hakko nden. Ɗum ko dunkiire makko, kanko dalanda nden. Eyi, si ko gorko nun kadi, hara ko dura jooni, ko en ɗon ko dunkiire wakko nden. Dunkiire wakko nden. Haray haa on ko gollirte ko yiltitugol e innde debbo. Wa on ko gollirte ko yiltitugol ka innde gorko. Ɗum ɗo en ara wiya yewtude. Haray ɗo, ko woni ɗo, ko deftere danki. Hiɗo reeni noon desenji ɗin goy. Kono ɗum ɗo ko mbodo wiyete, walla ɗowlu. Hiɗon anndi ɗum, ko noon woni photo, ko ɗowlu wiyete. Photo, ko ɗowlu wiyete. Fii haa maanditoɗon ɗum, ɗo kadi haray mi acca waɗo hannde kadi. Ber ko faamaaki wo, on lannditoto lan ley ka commentaire. On anndi ɗum kadi nafa seeɗa ka TikTok ɗo. Beru kadi ko faalɗon anndude o lanndoɗon mi ley e winndon. Beru kadi ko annduɗon wo onon kadi winndon fii yo mi anndu. Parce que ko jannindirgol haray no moƴƴi haa ɓurti. Haray miɗo weltanii on, ko mi faljata kon wallee lan haa palje ɗen iwa. Sabu winndugol mon ley anndinan mi, ɗum ɗo mi falje woni. Yo jam e kisa woni e meɗen.